الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. شهرنا السيد أحمد بقى. الحمد لله رب العالمين سيد بقى ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. muñinen baro gafani taw ha juuroyɗen muñinen ha juuroyɗen شهر السيد أحمد بر ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. من جهة البلد دوسة ندير دوسة ومن جهة دوسة نشارنا إن شاء الله أقل وصحة نقاطع كان قول يعني هو وعد كل سبق. الحمد لله رب العالمين. نيلاو ما أسد نحاوري ديدي لوري من دوجا ودي لوري ما. الحمد لله رب العالمين. dengan hanki di jamu tobi wadi bade no mojj hanki jamu o do sa asman donc alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin. jeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam machallah. oɗo ɓen ñalawma aset hawre ɗiɗi lewru men me tawjina ɗiɗi e nogas jeegom. alhamdulillah rabbil alamin machallah. hanki jammo machallah waɗi baade no moƴƴi machallah waɗi baade no moƴƴi kadi asman o kadi wakati asman ndungu ni machallah. so rena hikka yawa tobde lewru me machallah. sakkette mayiɗe du lew so renaki jeen ndiyam no moƴƴi hanki waɗi baade waɗi ɓuɓol machallah alhamdulillah rabbil alamin. yiɓenkoɓe Nangue TV en gari wadde duusa e nder duusa no ceerno nana e lawol inchallahu mawla nan mon jeeɗa oto makko maro joni ɓe fof kanko padi inchallah mon duusamo so duusima ha galle on saaha garta kadi fata kadi ceerno ibn umar ceerno ha jippite golle ɗe nder juma to gila inɗele ɗi hay damborɗe ɗi machallah hay ganduɗa ko ñagoreɓe duwaw hay wayntoɓe no koota nonno gila daka o ha joni machallah hoɓɓe hewɓe nanɗo keddi gam barkinade wuro ngo no moƴƴi no moƴƴi machallah alhamdulillah bil alamin. Skay machallah jiiɗe jeefe laaɓɗe cenniɗe alhamdulillah bil alamin. Skay alhamdulillah rabbil alamin. yeeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanama feewno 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 feewi. en calmin hono jiɗnaɓe en ceerno Sarif Mouhamadou Saydou Haydara to wuuro men Daaru no ganduɗa kala e saaha e kiyata muɗum kam wadde toon jewte fade sahabaɓe ceerno ɓe
ene kadi hono ceerno men ceerno Sidi Ahmed Baro machallah o sahaa mo ganduɗa tawi ɗo e wuuro ngo e ceerno mawdendagal ɓesgu ceerno Hamdoul Mansour Kala en ceerno Khalifa ceerno Cheikh Baro alhamdulillah rabbil alamin dendagal ɓesgu kala jettiɓe no fewi dendagal ɓesgu ceerno Hamme Baba Talla to Cilon dendagal ɓesgu kala en calminijirmaɓe no fewi hanki o to leegal juma sifaw to machallah en juulde goto e ɓesgu makko alhamdulillah rabbil alamin ganduɗa ko jangguinoɗo Wanil Karim alhamdulillah en juulde makko ɗon e juma sifawde goto e ɓesgu ceerno Hamme Baba Talla non kadi ɓesgu Seydi Elas Ali Thiam alhamdulillah alamin calminiɓe min jurmaɓe no fewi ceerno Tidiani Kaw dendagal ɓesgu kala calminama no fewi juurama ha ɓesni min dendagal ɓesguji serenɓe kala dendagal ɓesguji julɓe kala foof Tidianiyankoɓe kala jettama jarnama no fewi no fewi no fewi no fewi non ƴetti bandiraɓe kala machallah ji asmano ndungu ji duule ɗe ji asmano no asmano wayata e ndungu no wayata ndungu ni ɗon asmano way on ji on ji asmano on ji duule ɗe alhamdulillah rabbil alamin no de ko nandi dande ceerno Baro Ndiaye wadde fitti ko ceerno ara joni alhamdulillah rabbil alamin parce que alhamdulillah rabbil alamin machallah ji o ceerno on koye tournude ara alhamdulillah idi ba بمقدم سيد السادات سبيل المصطفى بهور الفيض سيدنا بسالم مكانته المكانة الأساس فمقدمه لذي البلدان فخر ومرتبة له بالحروات يزودنا بخيرات الإنسان ويوصي بالرخاء بالاحتراز وحسبك من فوائده الإبان سلامة صدرنا machallah alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nagge TV en mbaɗi duuso e nder duuso machallah o saaha ceerno duusama machallah rabbil alamin non en duttoro nder juma to jokkerne golle ɗe inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin dendagal immima ngam adda juurade ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin Abdourahim Diallo machallah ceerno Ibrahima ceerno Abdoulhayi Diallo ceerno Seydi Ahmed Baro machallah ceerno Jalaluddin Mahamadou
Ceerno Tidiane Kaw alhamdulillah alamin. صلاة الفاتحة لا لتقدم صلاة الفاتحة. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah. Juram, masyaallah. Alhamdulillah. Sikit. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Sidi Ahmed Ba masyaallah Ceerno Martian alhamdulillah rabbil hayy jalla masyaallah alhamdulillah rabbil alamin masyaallah Abdou Ceerno yalti walla masyaallah alhamdulillah skay masyaallah alhamdulillah
tangal machallah ceerno Ibn Oumar Thiam alhamdulillah bila machallah alhamdulillah bila مين يقرأ الله جاب دعاه ما شاء الله الحمد لله رب العالمين يبيانكم من ANG TV ما شاء الله بس نمسن شارن Ibn Oumar Thiam الحمد لله رب العالمين ko weltare ko ɓeydat en gadde julɓe en gadde bandiraɓe hawde de saha machallah ina fon beltima oɗo spok moƴƴo molode e ngol ɗoɓɓugol hanki jammo machallah toɓi no moƴƴi machallah waɗi baden moƴƴi machallah wadda ko beltima hen no fewi ko jiri hankkadi ndungu ngu hankkadi ɓoyata ara hankkadi kam goto fof kadi yo ya soppo e guesa muɗum rato e guesa muɗum duppa guesa muɗum ha feewa hankkadi wasa wiide kam bettama ɗum kam kadi kam maali ɗe kolliɗe kadi moƴƴi bandiraɓe rewɓe Allah sala to garat julde dendagal dirde dendagal alhamdulillah min ko waynotoɓe nanggo law senama tusani alhamdulillah rabbil alamin machallah hamdi ha yemboɓe joftoɓe cuuɗi men machallah fof ɗum tawede alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yiiɓiyankoɓe ANG TV en garde duuti ceerno ha ɗo en jetti bandiraɓe kala en jetti yeeɓe yankoɓe kala taw keɓɗi vidéo tan inchallah yo ɓennine bandiraɓe ɓennine groupe aji men goɗɗi alhamdulillah rabbil alamin wona oɗo saaha sen keeɓi vidéo tan kewɗen ko wadde feere tan jollen ɗum nder YouTube o inchallahu mawla inchallah kala jiɗɗo tan neldude yo aftoy ɗum toon walla waɗen vocal wiyen sohla lien o nelda ɗum lien o natir ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama